Hamde buke sinongangu dubi ujune derera kujurungu to wodi wanir en dubi hemre hamde dentera kumbungu ba hai ningu Mokesu elorani Jim edum Heo benjaki Tikadani dartini be amma baseke Benguli jam Selini ngorkaku jamamen Gon ini darangamu darune Jema kota leutini Dalik jema nuku pura Jema gadoni konune Fani dengan Jema kota Leu tini Yimbe men etage fufu pilata Di maku ebedari Magusi magasi engkawan Suudu baba teddudu sakiraaɓe worɓe rewɓe on fuu on jowtama on teddinama bisimilla moɗon ley suudu amen faso kibaru eɗen goni hande sappo lewru meɗen jeɗɗo ɓurdu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi hannden du en jaɓɓoto ley suudu meɗen ɗo sukaɓe jokolɓe daraniɓe fina tawa burkina faso ndelle kamɓe du ɓe gaari ɗo hannden faɓe kalana en haala waldere maɓɓe nde woɗɓe kalana en golleji ɗiɓe anni wadde e ley balɗe garoje ka arane fuu en kokkanɓe konngol monɗe maɓɓe fuu hollita hoore muɗum bisimilla moɗon alors foofu moɗon sanne suudu baba e koli base voilà min anditire Diaw Ali miɗo woni ɗuman waldere sukaɓe jokoɓe darani fina tawa burkina faso nder galdure Wagadugu. Ayo sakiraɓe tedduɓe on ñallinama jam kala ko joɗi na dara faso kibaru o fuu e yasin burkina e nder burkina fuu on jettama on barkinama inde am no anditire Lobbo Diallo e daraniɗo walde fina tawa ley université meɗen Joseph Kizerbo militant no wi'e université Joseph Kizerbo ɗon na jogi club fulfulde delle e ley ɓen sukaɓe jokolɓe tawami assalamu aleykum sakiraɓe on jefotama jamon lamdam kuɗi sanne min indi anjo Jafara Diallo mi tawa fande ley équipe maɓɓe voilà ɗumi trésorier section suudu baba on ko ñallinama jam min dule sukaɓe jokolɓe daraniɓe fina tawa université Joseph Kizerbo ɗon tawami miɗo anitire Halima Diallo on ko jetta lelle nafoore mi ñallinima ko waɗi sanne mi ñallini suudu baba ndaaro faso kibaru fuu ndelle min miɗo antire Diallo Abdoussalam min miɗo woni ley bureau e ASPFB section Wagadugu maɗam min maɗana e chargé à l'information fulfulde en ka hokkoɓe kibaruji association fofo ala maɗa adjoint ay woɗi suudu baba o paami ɓe gondum ɗo hannden en paami ko waddi ɓe fadde meɗen yaade yeeso mi yaha mi ƴamo Ali Diawo firtana en hollita en ɗumon no waldere maɓɓe nde ɗumon golleji maɓɓe Ali Diallo bisimilla maɗa ayo woɗi min jetti sanne nafoore dikko commune o min waldere AJPSB no wiye francire ani kam woni sukaɓe jokolɓe daraniɓe fina tawa nder leydi Burkina Faso e fa handen golleji ɗi yo ko daranta fina tawa ɗemgal meɗen sabude so wiyama ɗemgal fuu e hunde fuu naati ɗemgal kam woni ɗaɗi nani nani dañol nde ɗumele wonko golloto paypay e ley waldere moɗon nde ayo wiigo arande fuu no min goni ɗumani université de Kizerbo joƴƴina club fulfulde ɗum woni windugol haalugol e janngugol ɗemgal fulfulde fa handen golleji goɗɗi no moɗon wawugol adugal hoore haala e ɗemgal meɗen fa handen fulfulde min jetti sanne Ali Diawo joni ka min jahan kokko en Abdoussalam Diallo kam du fa wooda ko wi'en Abdoussalam Diallo nandi hono ley balɗe garoje ɗe
waldere moɗon nde ina jogii gollal mangal ko ɗum wonno ko anniɗon wadde woɗi wonde wonno nde golle o waɗete ndelle fafo maɗa sanne nafoore ndelle golle komin poti wadde balɗe ɗum ko hano ko jadam o haalno ko witti ɗum o wi allah e association o no woodi golle mawɗe hagum jannginde fulfulde windude fulfulde ɗum wattana ley université de kisere go toon ndelle so université o no fuɗɗa jande muɗum fof nden kam nden minen min fuɗɗata golle amin ɗen nde université waɗi fa ɓaara fuu minen min ɓaara ndelle ɗum waɗi komin podi balɗe ɗe no hawra enka 19 lewru no wonɗen ndu lewru ɓurɗu ndu enka asay garo o ndelle ñande min podi min ɓaaran golleji ɗum woni gollal mangal ngal min gondi balɗe ɗe fofo maɗa min jettide porñotto Ali Diaw pakiɗe famde ɗum wonno ko gollete ñanden pay Ali Diallo ñande 19 lewru meɗen ndu o ɗumi wonno ko golloton pay ñande muɗum ayo woɗi wiu ñande 19 lewru tubabu jiɗɗo ɓurdu golle kewɗi yimɓe golata yaade sabude ko fu en gaɗan ɗumanin ɗum woni etu wawgol nane haala e nder ɗemle meɗen nani Burkina Faso ɗemle 4 yo ɗemgal fulfulde ɗemgal jula moore e gulmankore en gaɗan fa handen bami meɗen fina tawa en noddan fa handen ɗum woni yimmoɓe meɗen fina tawa e fande yimmoɓe meɗen nani wiyete ko moderne eltaken yaade yonga jaati woodi ñande muɗum jaati manin en kokkitan talki nani etu watte ɗum woni 12 lewru tubaako ɗum woni samedi ngaro o ñande hokkitinde talki wawndu hollitoro ko no e sukaaɓe mbaawi janngugol windugol e haalugol ɗemgal fulfulde woodi fa handen en keɓan ɗum woni ko hiba wiyata conférence neɗɗo mawɗo waran kam handen e adana en hoore haala walla en ko anndi ɗum e hoore haala ka amma joni oɓe hoore haala ka en anndi ñande muɗum fu en paman to te ko dibi jaati on itta waɗa mani hoore haala ka ñande muɗum woodi nani mani ko jallini watta ñande muɗum ko tubaako anndira mani théâtre comédie ayo woodi gaɗan défilé kadi fande ayo woodi Ali Diallo min paami ko anniɗon hokkude suudu baaba ñande 19 lewru tubaako ndu gonɗen ndu ndelle joni ka komin jiɗi famde woɓɓe wonno yimɓe ɓe nodduɗon ɗum wonno ko tubakure wiyata invité spéciaux e moɗon ayo ɗum woni yimɓe noddaɓe hewɓe sabude en jii emir e noddama emir dirigu lippako fa handen e jiwo fuu e hewɓe yimɓe hewɓe jaati woodi ministre woɓɓe kamɓe jaati ala jabu tawete e nder mum fa handen en jaran yeesude joni le to mente muyɗo wayde kawrital moɗon ngal wo numéro o e wonno mo wawi noddude fa heɓa famira e moɗon fa heɓa fama to keeduɗon nde wara kamjo ayo woɗi mbawi noddugol fa handen numéro am jaati 55 nokku ɗiɗi e nogay e jeenayi e nogay e tati on tubako wiyata 55 29 23 en jetti on kaadi haala yimoɓe meɗen waɗo fijideji meɗen le Burkina Faso o mbiɓe fu tawete toon ñanderem woɓɓe e ɓe wonno taweteɓe toon ñanden e wallay taweteɓe kay yimoɓe meɗen mawɓe jaati sabude e lobbo dikko wiyam lobbo dikko fu wona Burkina tan ha dow leydi Afrique fu no andimo jaati lobbo dikko so Allah jaɓi ko tawete e oɗo men eltak kam woni ñimo rappe fulfulde kam ɗo sono haalama ha rappe Burkina Faso fu kam woni hoore yaade e fulfulde woodi ñi fane suude ñiɓe yimoɓe meɗen ɗumani fina tawa traditionnel yimɓe barkundumɓe ayo kamɓe fu jaati ayo fanden no woodi no wawi fanden e artiste heediɓe men ngara mise rak men wawi yimɓe dara ayo woɗi ndelle ɓe fuu wonno ɓe anni ɗon noddude ñanderen maɓɓe nodduɗon fa ngara kawriten gaɗen weltare kollen suudu baba en ɓombi golleji meɗen ley balɗe biccineɗe du min tawanoma ley université toon fa min ɗowtira on e golleji moɗon ko natanta fiito ɓandu oɗon gonduno e ko mbiyaton tourna ɗum fa handen on kalanan min toye ɗum woni woɗi équipe aji ɗi e wonno hawroɓe fa kanta ɗum bo équipe aji ɗi e wonno jaaɗi final jaati fiita ɓandu o mbiya ɗumani nani timmorde woni jaati ɗum woni timmorde nde 12 lewru tubako jiɗɗo ɓurdu muɗum ɗum woni asaye faɗɗe jangojo ɗum woni fewɓe yo ASC kamɓe équipe gourmanché kamɓe piyata wakkati yamde 15 yaade woni ñande min jaati min bamta yimɓe fuu jaati ngara ɗum woni mballita en e sabude
manin weganana so nani fida bando wala kan manin kutuba ko cohésion sociale gondal lobbal yaati ayo ndelle ɗum wonno asay faɗɗi jango o fu terrain dabo boukari de université joseph kisel wo ton wonno ASC no kamɓe club goumatier kamɓe kawrata ndelle joni ka ɗumen wonno ko jogiɗon onon dow fa jottino suudu baba fadde meɗen ɓommude yewtere men nde ayo komin jogi min jottina suudu baba yo min en mbanto yimɓe fuu ngara ñande min kawriten ɗum woni ñayren ɗemgal meɗen kolliten ɗum woni yimɓe fuu ko ne mbawi alen du joɗna kawriten faa woɗa ñayren fina tawa meɗen ɗemgal meɗen ɗum woni yimɓe fuu mbantama sabude ɗemgal yo hono ngesa ni sabude woɓɓe yo awan woɓɓe ɗofan woɓɓe ndeman woɓɓe nde woni ndomata ngesa nga bonnina ali min jettima sanne faamu heɓama sanne joni ka ɓawana an tan woni ɗo ni min coppan wardiɓe maɗa ɓeydu mo fu hokka konngol muɗum ngol jogui fa o min yewtere meɗen nde ndelle bisimilla maɗa Lobbo Diallo ayo gasi sanne e faso kibaru on jettama kala gonɗon dara ɗo e fu yettama e gonga e namin jogi ɓannol golleji amen e ko haɓɓodi e jande e windi e ƴettol hoore haala ndelle nde wi'ama club fulfulde fu yo battirde fulfulde ndelle battirde fulfulde du ko woni e muɗum du e ko gollata du yo winda janga haala ayo ndelle komin kaaja min eela suudu baba fu e ñande 19 lewru du jeɗɗa ɓurdu du e mo fu ƴetta koyngal muɗum wara e walla e suudu baba minen du ɗotirame e golleji ɗi no min mbawta ɓannirde golleji amen ndelle ɗum jogimi fam yettina suudu baba fu ayo ɗi sakiraɓe min jetti ɗon ko woɗi sanne hollino ɗon min noddire Jafara Diallo wala to komin goni min gaɗa e komin aiki min gaɗan joni ngel yo timmingol golleji amen club fulfulde université joseph kiselbo illa le octobre mi puɗɗi golle miɗa andi du hewɓe mati sabu min kaali min kokki kongi wala foto jaayi haalaji wala foto jaltay min gaɗi partagé ko wiyete information kibaruji nokkuji kewɗe le ontiri nden e illa komin onti du le asay fu min kollanke miɗen godi ngal gollal subaka faa dow yeehi lasara komin joppa golle ɗen ay to joni ngel ka ɗum wari timmude miɗen ŋaaro ɗon suudu baba on fu ngaron potton nden ñalande wala sabu ko heewi waɗete so allahu du so fadama fu en keɓan faa nden no watta fa pantiren no watta fa pulaari yaara yeeso sabu yo fina tawa yo pulaari ni min darani wana fu goɗɗum mi keɓata fu gotum so wona nangugol suudu baba no watta fa to sahama ay to min jetti ɗon ko woɗi sanne miɗo nodda ɗon du ngaro noto ɗon nden ñalande fa keɓe ndaare no watta fa e fu keɓe jiiten nungaji golle meɗen yallo debbo ande ɗum mbawɗa wiide so ñebbe ñamete ñande en du kalanamen tinta min gara minen away jelgo o andu sawra ko no mboy ñamude ñebbe ɓe wona ñannen kay ñannen kam min kollitan jelgoɓe ko wiyete gappal min kollan ɓe ɓiraɗam men gajamtu nde jaljalo andi kosam du sana ayo suudu baba mi yetti on sanne min hollino miɗa annitire Halima Diallo bon mobilisatrice du club kawrondiro jama voilà min hono kawrondiro jelgoɓe ñannem ɗon mi yetti on e darnade men wallude men durant toute l'année o fu hadde hitande nden komin ceeɗi komin gaɗi ɗum fu min jetti on min jii ko gaɗan ɗon men ha fa joni namin keddina men ɗaɓɓawol ƴefto koyɗe mon garon ñande 19 lewru juin ndu duuɓi 2025 le université ɗon ok suudu baba on fu on jettama ndelle ɗum wonno komin jogino ha min jottino on fofo moɗon lelle wala fof mbawɗen ɓedde so wana wiide mbawɗo futtinno tawe asawere nden 19 lewru juin ndu wala sabde kom ñande min keɓan hollude komin keɓi min ɗum wadde le hitande fof sabde kom o wino asay fof nomin ngara nomin jangguina nomin binda ko fulfulde fof ndelle ñande ɓaare nde ñande min mbawi min hollude komin keɓi wadde fof wala ndelle goto fof hani tawe fofo moɗon on fuu min jetti on
woɗi joni kam min keɓi famude ɗum wonno waldere daranide sukaɓe jokolɓe Burkina Faso ndelle joni ka en ɓadoke o mbudi yewtere meɗen nde ɗum le mi hujjitan e Ali Diawo Kassim joni ka fa hokka konngol muɗum cakkitorgol konngol muɗum ngol o mbiten yewtere meɗen nde Ali Diallo ɗen kettini. ayo woɗi fof moɗon sanne yettude moɗon sakiraɓe yiɗugol ɗum woni joota nani faso cibaru lati e PDG faso cibaru e daranade wallugol battide fulfulde sabu nde wallayi no darani fulfulde sanne darani fande battide meɗen fulfulde fayi ñande ko haali o wi ñande timmorde ɗum 19 lewru tubako jeɓɓude muɗum o waran fanden o heɓa fanden o wallita ɗum woni adoɓe ɗum woni hoore haalaɓe e fanden waɗuɓe waɗoɓe ɓetuɓe o wallan mo inchallahu fanden ko jogimi fanden e jottina ɗum woni so wiyama club fulfulde fuu wona fulɓe tan waɗana jaati jiɗɗo hectare ɗemgal fulfulde fuu jaati muy waran wona kaaɗo wona pullo wona fuu a muy janngol haalugol e maɗɗema fulfulde fuu jaati ɗum fof mbantama ñan ayo woɗi fofo moɗon on fuu Allah wallon e golle moɗon Allah yaaru fulfulde yeeso Allah yaaru pulaku yeeso Allah warti jam e leydi meɗen ndi battide fulfulde mbinden jangen kaalen fulfulde battide fulfulde mbinden jangen kaalen fulfulde ayyo minden jangen kaalen fulfulde sakiraɓe tedduɓe worɓe e rewɓe komin kalno ɗum woni fande timmorde ɗum woni nani ɗum woni final amen compétition woni samedi 1 lewru tubako on fuu on mbantama ñande moɗon fande e ombude dambule kulen fulfulde 19 lewru tubako jeɗɗude muɗum hitande 2025 on fuu on mbantama garen ñande muɗum kaalen ɗemle meɗen fina tawa ñayɗen ɗum fina tawa meɗen fa handen fofo moɗon nomin domi ñande muɗum suudu baba fuu woɗo wonno ko yewtere amen nde min gaddanno e sukaɓe jokolɓe daraniɓe fina tawa nde haɗata ndellede fadde nden fu miccitoɗon 19 lewru meɗen ndu illa yamde 8 oɗon mbawi walde université Joseph Kizerbo Ali hokkino on numéro ji mbawɗon noddude fa keɓon jiiton to min goni toon ndelle ɗum wonno en kokkoduran ñalande ñande 19 lewru ndu ɓe gartowan e moɗon le kibaruji goɗɗi les suud faso kibaru fofo moɗon miɗen jetti o miɗen andani on